assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala. En calmitima kadi en juurima en beltima en jetti Allah nde Allah yiɗi en lomtiɗen ko arani ko kono enen fof en ngari jogui ko arde to banggue yidde jogui ko arde sawo arani en noon ngar eɗen garde yidde meɗen ɗo en gona almudɓe enen ken ɓesgu almudo jogui tan to haaɗi enen noon Allah kaɗɗen eɗen nder galle eɗen caggal galle eɗen boowal galle e yamirode ceerno kadi eɗen jetta Allah e ballal Allah Allah walli en enen fof ma Allah kadi ɓeydo wallude en wono to nanguɗen ɗo ene nanguini kadi ene jari nangude kadi ko aduna fof nangi ɗo sa ƴeewi ko woni ɗo ko wona Sénégal tan ko aduna fof nanɗo kadi wona ngari soɗon ñaamoya wona ngari soɗon ñaamoya woni ɗo ko ngari soɗon ndewa Allah enen fof eɗen gandi ɗo jiyaɗo Allah darde muɗum e ko suudino suutti ɗum ko suudino suutti law sakti jani enen fof eɗen gandi suudnoɓe ɗum ɓen cuunno ɗum haɗani no gonɗi kono ɓe cuunno kono kanko suurti ɗum kanko wi kaale dow mbaɗi allahumma salamu dow ko yamirore nden yamirode selli kadi nde gonɗi seydi ba eɗen gandi no gonɗi wonto arno wuron wiye guijilon to jippi ɗon nde guila su ara ceerno makko wonno ɗon kadi kamɓe janggi cilon joni noon o wi ceerno mbiɗen ara e ma komi koɗo noon kono koɗo jogui ko yiɗi ko jinmi ko dokka kam ɗum o wi bisimilla sa ari ma taw min ɗo so Allah jaɓi mamin jab ko jiɗɗa ko sabu min gandi ko jiɗɗa ko moƴƴi a yiɗa ko bonni an ko moƴƴi tan jiɗɗa bisimilla ma o yetti o tawi ɓe cuuɗa o yetti o feññini feeñi kadi feeña tan ha ila yewmi diine nokkuji kewɗe eɗen gandi kono wonno aduna kadi radio ne yaaji soɓe keliɓe ɓe gandi ɗum ɗo ko moftal Allah ko Allah mofti noon mayata majjata eɗen gandi kala ko neɗɗo danma so daɗima barke o daɗi ko heftora ko ɗon ko barke woni ɗo kadi ɗum ɗo haymo ala guiti so naati ɗo dañat guiti manda sa hoori ka guiti ma eɗen jaa kono ɗo so darim ɗo a yiyat wonno woni yiide gumɗo ko memde sa yiyani a memat sa memi tan a yiyat ko ɗum woni ɗo henno ko ɗum no eɗen belti eɗen jetta Allah radio ngo yalno ɗum yeeso mi yiya wonɓe ɗo e arɓe ɗo eɓe garani ɗo woɗ aranɓe ɓe ɗo saabu ɗum ɓe garani ɓe waɗi ko kala mo arani won garanɗo ɗum ɗo saabu ɗum julɗo goto so tewtama dental julɓe tan julɓe fof gari ɗon saabu ɗum aduna julɗo goto so ɓeydima e aduna he julɓe fof ɓeydorama wadde sa wari julɗo goto a wari julɓe fof ɗum ko julɓe mbayi noon ɗum noon ko oɗo gonɗo ɗo enen fof eɗen gandi en jiiɗi hen en jiɗama hen enen kam enen inniri koye men Alaji Mamma Saydou enen innama de Saydou mbiyeteɗen Alaji Mamma Saydou ko yidde e gomɗude yidde Allah inniri en ɗum no eɗen jetta hen Allah no feewi en darji hen en dañi hen kala ken dañe kala ko julɗo dañi ne welto en dañi hen holko ɗum ɗon julɗo sene maale wona heeɓi kalis ala wona foti wastorade julɗo foti weltorade ko mi yiɗama to julɓe mi yiiɗi julɓe ko ɗum julɗo jeeyi kono won million aji otoji ɗum ko hendu aduna ka goppoɗo holko julɗo jeeyi tan a tinnoto keƴa e julɓe he keñña julɓe ɓernde ma sabu Allah woni nder kala ko ala Allah ko ɗum ko caggat heddo ko so jirmi ɗo ronkaɓe o maayi tan ko Allah waɗira ɗum ɗo ko Allah ha ila yewmi diine ko mabɓe ɓeɗo jeeɓal ko men ko ɗum ne woodi ɗum ne gandi ne woodi kadi ganden kadi enen almuɓe tinɗen tiiɗen kamɓe ko mabɓe won tiiɗi heddi ko enen kay jogui probléme sen ƴeewi hande sa jeeyama e galle sa jeeyama e galle Alhaji Mamma Saydou a wi an ka almuɗo on tan almuɗo galle Cheikh Oumar Fouti a jeeyaka toon a majji sa ummi woni galle ceerno Alhaji Mamma Saydou a yi galle ceerno oɗon wiyete Alhaji Malick Sy a wiya itton hoorema a timmani almudo taw sa ari to ñesenen a itti hoorema a faltima a woppi hoorema a woppi mo piiɗa ga o a fi hoore maɗa tinɗen tiiɗen kamɓe koɓe gaccugol tan ɓe mbi hen ɗo min koɓe gaaɓe en ceernata koye meɗen oɗon gandi taguen seedude koye meɗen en manqui tidde neɗɗo ne yiiɗa sago tiiɗani kono tinɗen tiiɗen kadi jiɗodiren sago sabu Allah enen fof ken julɓe woto wi tan o ndi leydi jeeyami walla oto ndi leydi jeeya min haajam ala hen nden ɓuuri wonde haaju maɗa sabu enen wonɓe ɗo ɓe fof ken goto ko jeeyaɗo Mauritanie e jeeyaɗo Mali jeeyaɗo kene fulɓe tan kadi ken julɓe enen gasi ɗon tan timmi heddi ko faltani sa faltima ko sertata woppude orda ɓuuri ko sertata woppe orda kadi tinɗen tiiɗen enen fof tindiren ko wonde julɓe e on caade sabu ɗum ɓe ndewɗenoɓe ɓe komin ko oñaki de hay sa yiiɗi oñade a on coto
e arde noon sa ari e hunde to diine woni sa hooti nawsoro sa hooti nawsoro holko nawtorta kulol Allah kulol Allah nawtata wona ne weeli tan ala o haalani ɗo ne weeli o jooji Allah Mamadou Saydou enen keddata ko wona kanji o nanta fof ne weeli o yake ne moƴƴi aɗa hunde ne weela taw moƴƴani kanko yake ne moƴƴi anani tinno to tiiɗen ceerno en beltima noon kadi en beltima no feewi yo Allah ceerno jaggu tan min assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh min ko Saydou wiyetemi kono indimi hoorem ko Alhaji Mamadou Saydou jeyami wuuro wiye Daabiye Wodeji pour ceerno Amadou Daabiye ko ɗon jeeyami min ko Dembele kono kadi hay ɗum kadi ko bakamanmi hooram Allah weltade wono neɗɗo kala ko jiɗɗa ɓe mbi sa yiyama wiyama aɗa nduɗo weeru ɗo hori koygal ma tawaka hen wona naranno ɗon sa fondima fotade koygal ma koygal funtira neɗɗo jabbaɗa funtira ɗum tagui noon machallah en jetti Allah jaggu mi haala ko mbiɗen ko Cheikh Oumar Thiam jeyami ko horndolde ko ardi fof mi salmide dental julɓe arɓe ɗo e nder Daka he kalami ɗo ko gonga alhamdulillahi rabbil alamin ko ceerno mawɗo ko minen hordollanaɓe wonɗo itti min wonɗo waɗi min minen hordollanaɓe kay wonɗo itti min wonɗo waɗi min kadi laaɓi ko gonga o ari hordolde onon simme ala gasi o hokki min ɗo nokku goto o wi mbaɗe hen fatata ƴeewon mawon dañ hen ko meeɗa dañde to ɗum to ko haalum haaltake ko waɗi laaɓde so duyma koko jaabete minen waɗi horndolde fatata waji bannode premier o fatata moƴƴi ha wonti amin ndema hen wonti kala men ɗanniɗo duwaw makko Abidja lebbi jeegomo garta haajuma gasa o wi horndolde o tami ɗum waɗi ɗum herke elde o waɗi ɗum e poos makko te ko gonga min amin jetti Allah amin jetti ceerno mawɗo alhamdulillah ceerno Ahmad Tidiane kadi dendagal ceerno Ahmad Tidiane so duyma koko jaabete o jii oɗo kiiɗe hanki o wiye garda guesa mangoroje ɗo hollum omo yiɗinen jaam ƴeew min de hande mi yi ko hulɓini to jaaɗa fof cikaji ɓe gumata o leydi ɗum wona gueɗal batte haqqille jeeyaɓe Allah ɓe ndewi ko Allah ha gasi aduna rewe mabɓe on nani kalmi ko ɓe ndewi ko Allah ha gasi aduna rewe mabɓe min kaldo mbiɗen ko Cheikh Oumar Thiam bandiraɓe gonga nen ɗo Makka ko woni ɗo ko ala Makka min haali Makka woni tan ko naaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam omo leeli toon kono ko woni ɗo ko ala foto woni a yiita debbo ala fof jiita Madina rawanu wofata musique ala bal ala bandiraɓe allahumma salli ala seydina musallim bandiraɓe beltima Allah jarama min Cheikh Oumar Thiam Allah jarama enen fof en beltima noon tan mbiɗen nane ay ko weeli hay sen ñalli haalde ha weeti en ittani weeli o tan so itti en weeli tan woyɗi goppul lawol ngol enen noon ko woni ɗo ko alhamdulillahi rabbil alamin jinmi ko hen tinno tiiɗen kadi wooda ko jaranede ceernaɓe meɗen so jen tardiri ni tan woni hen sa haali gonga yimɓe mbiya wonno mbaɗa kono il faut gonga meme sadi uureteɗo koyngal ma a yiɗi saw uuri nde a memat uuri nde so neɗɗo wi uurene Moussa memide Moussa en tan wonko funtudema sono Moussa no ficca koyngal ngal ene wooda ko jarani hen en jii nokkuji goɗɗi ɗi fof no wayni en kalata en gandi en gumani en gofɗani so jiiɓe ɓuuri en yaade en ɓe jarliti enen sibillas wiyama guila suba ha hiira so heewi 600 ɓurta ɗon ɓe noon ko million ngaji 6 mbaɗa enen mbaɗen 600 ɓurani haydara sabu alɗu tan enen mbawi foof kono noon ɓerɗe men ɗe ene hen sahaji ɓerɗe men ɗe ne yooli eɗen jogui kala ken jogui wona lelide wona daride wona hay dogori eɗen jogui enen ko hayden wadde so mbiya mbaɗen enen yo woko jaren en itten jawɗele men cooden ko matériel men ha timma kala ten mbaɗen ceerno ala ko jarnani en enen jii ko on jaaha on cikko pop caggal Allah ene ala yamirore Allah ko kanko jungo makko en hen en majjani ko hen ɗo en beltimi ceerno so mi haalda e tongol yidde wiide nde tawmi omo yaara e konngol ɗo enen fulɓe ken juulɓe mbimi ko fulɓe juulɓe hoto gonnen kay fuuyɓe jogaɗe waliyaɓe Allah fodɓe no ɓeeɗo guila Cheikh Oumar radiallahu taala anhu ha ko makko kanko ceerno ha oɗo ñalawma hande ɗo daari ɗen mi yejjitani Seydou Nourou e ko nandi hen e zuriya Cheikh Oumar foof e nder Fouta walla e nder Afrique foof walla nder aduna o foof ken farde poɗɗen wonde ken foti farnade tawno wona mawnikinade ala ko andude goho kon pullo ɗiɗi komi julɗo tati e Allah ne hokki men waliyaɓe yo Allah hokkiɓe fandinde enen noon fodde fof mbaɗen e banggue koni mawni ɗum ɗo kono o wino joni ni
eɗen poti andude en jettata Allah en mbasani so wiyama jawdi wonko joga hen so wiyama baɗal wonko joga hen so wiyama leydi waalo wonko joga hen jeeri wonko joga hen koɗorɗe e ɓingu moƴƴaago wonko joga hen so ñalawma o yonti mbaɗen hoto dogoɗen mbaɗen kala ko joguinɗen fodde men warñede men fof mbaɗen hen beele me eɗen daña barke o saabu ko jiɗanɗo en malal malede o yiɗi ko yen dando e safara no Cheikh Oumar yiɗi ni fuutankoɓe fof yo naata aljanna no Saydou Nour wino ni fuutanke so woppi mawnikinare ombo wawi defanade ɗum aljanna mi nani ngol konngol ceerno Mamoudou Dia to pere yo Allah yurmo ɗum e tongol noon yidde wiide en nootimo ñalawma o hayso wonɓe garani kewendi ari kono sonno kala ko woni ko hande e nder bertal Daka o kamɓe fof ɗoɓe gonɗi e nder dakaji mabɓe ɗo soɓe garno ɗo hande mataw kay mbatten ɗo tan ko waktu walla feccere waktu gasa ɗen joofa wona kay hoto goɗɗum woni komin liggoto wonɓe garani mataw noon won joguiɓe hujjaji en diwani hujja kono hoto pamɗinen koye men hoto pamɗinen koye men ewa tongol tan mi anda o radio mo gonmi kono yo Allah fandin ɗum yo Allah junno ɗum ewa ɗum ɗo ko moƴƴere min de mbeɗe welti hen inde nde noon ko Souleymani Alwali Amadou to Jama Alwali o rewo on Sindiane Jama nena wiyam ko Abdoulaye Baydi Abdoulaye Mariata Bocara Alpha koto Jama Alwali ko hakkude jajaɓe e demdemɓe e liiduɓe e jawjawɓe e jettoje goɗɗe keddiɗe mi yawani ɗe kono ko hen tan cubtumi hunde kono hoore Jama Alwali fof ko hen jeyɗen jetti Allah a jarama Jama Alwali fof ari ɗo e tongol mi dara ɗo jarama yo Allah naw ɗum yeeso min calminima machallah ciftinere inde nde yettoon nde kadi oɗo ñalawma hande en kawriɗo machallah miɗen jiiɗi kadi gartana en hol darde nde almudo foti darade hakkude mum e ceerno assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mi inde nde kadi fof ko Ibrahima Baal ɓural andirede Hima Baal ko almudo ceerno Mody Okki Jawe ko ceerno Mody jofani min oɗo Daka kanko holli men oɗo Daka hanino noon tawa neɗɗo fof no andi ko woni oɗo Daka ceerno mo sakki gurdam makko o wiyanno ko yo Allah yoɓan en ceerno Alhaji Oumar Saïd yo Allah yoɓan en ceerno Alhaji Oumar Saïd yo Allah yoɓan en ceerno Alhaji Oumar Saïd so tawi yimɓe gandino ko won Daka yimɓe fof garanno Daka hanino enen fof en gandi ko won Daka hanino enen fof en gandi moƴƴere wonde e Daka kono alhamdulillah rabbil alamin kala mo Allah rokki arde ɗo yo andu Allah rokki ɗum gueɗal manggal ɓe tinanɓe kadi yo Allah tinnuɓe kono kala mo Allah rokki arde ɗo yo on andu Allah rokki ɗum gueɗal manggal Daka ko gueɗal manggal ko jeɗaɗo noon assa neɗɗo ko yiiɗi so jeɗaka o wawa arde kono jeɗaɗo hayso salima Allah addambo alhamdulillah rabbil alamina yo Allah yoɓan en ceerno Alhaji Oumar Saïd yo Allah yoɓan en ceerno Alhaji Oumar Saïd yo Allah waɗ barke dental ngal e meɗen yo Allah wurno e ngal ɗo dental wara e ngal ɗo dental ɓesguji meɗen Allah hokku en rontoɓe ngal ɗo dental Allah rokku en rontoɓe ngal ɗo dental alhamdulillah min beltima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh